محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندابي تدبي يا وريدي يا غناس تيجي. إن شاء الله من كلا إنه يتر من جتيل من جارنا سكالا إن جل شارنا خليفنا شارنا محمد السراج شارنا بشير شام. ko yettere Allah eɗen gandi kanko ardinato banggue ko fati e mudduji ɗi ɗo tuma koye ɗum ɗon paaɗen wadde ko fati e mudduji ɗi paaɗen hande o noon ñalawma men hande ko talata ina hawre e nogas e nayyi avril yen nogas nayi mars kay jaburam bandiraɓe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom sikki ala tawi koye demba min julde gonɗen walla min ko nandi hen nayaɓere julde nde wadde nde garɗen ɗo e jama mo ko tawɗen ɗo ceernajo o nde wonde ko ɗo mudduji ɗi gaddete wadde nden kanko omo humpiti hen ko rewi lawol ɗum noon eɗen namdomo ko fati e mudduji ɗi so tawi en gasni ɗon duttan ɗen ko fati e data. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe on jarama kala ndaroyoɓe Gunas TV on jarama min calmini on alhamdulillahi rabbil alamin. min jetti on kadi e darugol moɗon e onon kadi Gunas TV e humpital moɗon ko humpitton yimɓeɓe nde wonno ɗum ɗo koko foti humpitede aduna o anda ɗum. namdiɗa ko alhaali mudduji ɗi ko gotel no dental ngal woɗɗirta taw dente goɗɗe eɗen gandi mbaɗirani noon ɗum ko e sayru dental hen no dental ngal ngabbirta faade e Allah dewe Allah e maggal faade e Allah ngal ganduɗa ko laawol maggal kamɓe mbiyata ko manhaj maggal ene jeeya hen social ko mbiyata social ko ballal mbaɗa farilla ma o ha gasna farilla o ceerno jaggamo feccanmo e dow wallude miskineɓe Allah nde wonno ko ɗum woni lasli zakat ɗum woni lasli kala ko jiiɗa ko ittete e l'islam nemiri yo itte miskineɓe yo rokka ko ɗum woni lasli muɗum ne waɗi ceerno ne ƴettani ɗum programme no ɗum feccirte e miskineɓe a ƴeewi programme makko ono kanko o feccu miskineɓe ɓe o waɗi ɓe catégorie fof rokke fodde muɗum e heƴa hen meeɗa hen kadi joni wuro ngo fof no ngo fotirɗo muddi majji ko hawre fof hawra ɗo muddiji ɗi kadi eɗum ɓeyda andinde e recensement wuro ngo no foti yimɓe gone makko saabu ɗo joni muddiji ɗi mi suwata o mi yeehi ɗon taw ɗe ƴeewoyde ceernajo a tijjani kan so tawi ɓe gasni limgol ngol kono taw ɓe gasni limde kono eɓe ɓeta taw eɓe ɓeta e mo lowɗum sabu kono limgol ngo kam eno anda famde fof ujunnaje temedere hoore heɓete ɗo ɗum noon ɗum fuuridine waɗe nokku goto ceerno waɗi programme mum no feccirte fecconde nde noon o idorto taw ko ferɗe kala ferɗe e nder hitande gadda ɗo am ɗo min windata winda noon ko noon tawrin ceerno mawɗo no waɗirno e juuɗe ceerno Bachir ceerno no alhamdulillahi rabbil alamin hunde fof ɗo wonno ɗo ko ɗon tan o watta susbinta oɗo no ceerno Tijani kalifa o hande ɗum ɗo o itti ɗum o watti ɗum e junggam o wi kala ko ceerno Bachir waɗanno o wi ceerno Bachir kala ko waɗanno kala ko ceerno Bachir waɗanno o itti o watti e junggam mum hettanmo ɗon no on hettiranmo ceerno e dental heeñi ɗum woni noon menen min jeggi ɗum e dow almudagal men tawri e dow dol ko ɗum min doni ɗum men tawi e feccere nde noon no mbiɗen ni idorte ko ferɓe ɓe ko min windata ɗum galleji ɗi no foti galle fof yimɓe muɗum mi anda no foti hoore fof ko dañata mi anda mi tongana galle o ko heɓata so tawi ko 100 kiloji 3 100 kiloji 4 galle o no fotirta yimɓe ñande fuɗɗa feccede nde jomum en ngara ɗo galle ɗo windana jomum kayitel oɗo kaari ɗiɗɗi biyeteɗo kaari
ɗum ɗo galle makko won toon ko yimɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo hawrata ko muudi telma e telma on ko foti dañi tonne ɗum tottamo kayi ɗo o addaga ceerno Tidiani Kane on kañum no anndi so yii tan no anndi ko bindol itta fecca rokkuda on ko feccugol tan wonani ɗum hen ni ha feram ko ferɓe ɓe gasda so ferɓe ɓe gasdi on saatu o fuɗɗo natande miskineɓe ɓen ene jogii carnet mo noon carnet o noon jooɗi ko kanko jogii kanko Tidiani miskineɓe wuro ngo gila e zaman gila wuro ngo fuɗɗano ngo taga ha ɗo carnet ji muɗum ene jogia ene joga ene woodi meeɗa majjude machallah eyyi koko windete tan miskineɓe ɓe ganda joni ko kanko jogii woodi hen mayɓe ko maayi hen fof uste yalta eyyi famille muɗum heddane ɗo o jogii galleji taw jomum maayi kono noon laabudɗe ngala doole ko ma ballite kanko on Tidiani emo anndi ɓen on saatu o kuntinana ɓen o amma so tawi dañi jomum en dañi ɓiɓɓe hankanti hattanɓe jomum en ɗacca jaltini e kaye woɓɓe kadi miskineɓe woɓɓe namni eyyi ko noon ɗum waɗira programme ɓe pecce noon miskineɓe ɓe noon en winda moni fof ko foti ɗum dañde eyyi moni fof ko foti dañde no winda ɗon so ɗum gasi ene jogii toon daawol gongal tataɓal ɗum ko seereɓe gure ɗe seereɓe gure ɓe ɓenne kadi no binda toon wuro ngo fof no winda ɗon winda ceerno ƴeewe fodde ko ceerno ɗin ko ceerno mawɗo jaati dictanno windanno yenno kaari heɓ kaari winda ɗum ha joni bindi ɗina noon eyyi hayso jomum ruttima ɓesgu mum no ɗon ɓen kam koko yahata ɓen wona ko arinte ɗum kadi winde taw yiida académie hayso wona gure ceerno ni jogii tan seerenɓe ɓe ngannduɗaa ko enɗam ene jokke e mumen ene totte taw wona miskineɓe kono noon nde wonno ko daraniɓe ko wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum amilina alayha ko golloɓe e diine l'islam eyyi kala gollowo diine l'islam dariɗo eno gollana diine l'islam aɗa jogii duɗal ma so yiɗi jogoɗa utuji ɗum ɗo haadi kadi wawa foti feccede sabu gonɗa ko e gollade e l'islam ɗum waɗi ɓen ne mbinde barkinore ɓen ko barkinorte tottede sabu koɓe tampani Allah koɓe tampani Qur'ana koɓe tampani gandal eyyi ɓen ne jogii listi muɗumen ɗum waɗe ɓen ne dokke fodde ko dokkete ko ha gasa ni woni feccore nde no ceerno yiɗɗiniri ɗum eyyi wo amma noon goɗɗum nan toon asakal mangal ngal e ko wiyete sappoɓal ko sappoɓal waɗana noon ko jumaka sa itti sappo asakal ma ha gasne yitta sappoɓal no yittirɗa asakal ne ɗum rendini ɗum hankkadi ko miskineɓe heewi ɗum fere ɓe ngala hen seeɗa ɓe ngala hen hankkadi ko miskineɓe ɓe tan tottete eyyi ɗum kadi ha asakal ngal ha joni ene continue no ruttinirte ɗum ɗo ko gotel e geɗe ɗe ceerno waɗa e plan ko ɓe mbiyata plan social goto e plan uji makko social kan alhamdulillahi rabbil alamin noon en jii nafoore muɗum sabu neɗɗo ferɗo ene yurmini ara woppa jawdi mum woppa galle mum woppa kuɓeji mum mahaaɗe woni heen hannde feroɓe taw ko terrasse uji ma no gonno France walla no gurdam en fof no liggi ha mahi fof goppa ɗum woɓɓe heen jawdi muɗum wooda keddudiɓe toon e jawdi mum kañum en ngara ga mbawa addorde gurdam e guura mumen ɓen tottede ɓe ko guuri ɗum ɗon ko hunde waɗɗinde ɗon ko e dow plan ceerno mo ngannduɗaa ɓurɗo yuɓɓude e plan uji seereɓe ɓe fof walla mbiya aduna o fof enen en njii so tawi wiyama ɗo arabe ɓena mbaɗata ni zakat baytu zakat walla ɗum ɗo ɗum alaa ɓiɓɓe alaa ɗum ɗo hankkadi ko rokkirta tan garɗo forankirta kono ceerno noon en mboɗi période ɓe ɓurɓe yurminaade ɓurɓe wonde miskineeɓe e ɓurɓe tampande Allah e mboɗi ɗum catégorie ji no rokkirte kanko waɗi plan on plan woni jahoo haa jooni eyyi ɗum woni ko ngarno en ɗo jooni subaka he humpitaade gawri ndi so tawi gasi limgol ngol gasi maaro waɗete bange mbayiri waɗe bange makkaadi waɗe bange adduɓe haalis o waɗe bange fof mi tonga ɗum ɗo e kaye heen mi nawa mi holla ceerno noon yamira yo fuɗɗi hankkandi so yamirama noon yamirore nde waɗe e micro he ɗo kadi waɗe e radio yimɓe fof ngannda fuɗɗama on saatu kala nanɗo ara fuɗɗo ara heɓde geɗal muɗum ɗum ɗo ko gootel e geɗe ceerno noon eno kawni kanko
o ɓeydu ko addi ko ko ɓeyduɗo e l'islam he ko ɓuri fewde e l'islam he ko ɓuri fewde e l'islam he o addi o fewnani l'islam o wono yimɓe ɓe no eno liggoro ɓura webde ɓura wawde timmude ɓura fewde sabu ɗum ɗo hannde sa yii ɗo ɗum ɗo kon ɗo e sakuji jawdi sa yii ɗum on jii ɗum wasata taw on koliri image o no heewi ene waɗi nafoore no feewi eyi ɗum ko noon wayi eyi to baŋnge haalori e ndeer heen sappoɓal ngal e sappoɓal ngal elle wonɗo yaranam on to on ko huutortee taw jiidaani eyi sappoɓal googa ɗum woni lasli muɗum ko ka jama wonaa ka tan no madina alhaji jama ka en waɗanteno sappoɓal ɗon ɗum fuɗɗi jama fof waɗante sappoɓal ɗum woni normal sappoɓal ngal ko masala haaji jamaɗi ɗum ɗo joni mi yiita ɗo ventilateur climatiseur kala ko waɗa ɗo e tappiji nden ko mango wonno sono mahe ko sappoɓal ngal mahano jama ka jama ka yiiɗa ɗo fof so wona ñande jama ka fuɗɗa wiya mon ko o waɗi hen ngaari o waɗi hen ngaari hanno ko foti ɗumi ma won on ɗon saha e fodde 3 million on saha ɗum hannde ma won 3 milliard sa calcule fof ko sappo almadina ko miskineɓe mbaɗi ɗum miskineɓe tan ndendanno wonno nden hannde wona goto yimɓe ko jom nayye moni fof itta ko jiɗɗa fof mbaɗa sa yiɗi guitta gawri maɗa sa yiɗi guitta gerte mbaɗa hen taw ɗum bom jiida e sappoɓal he mbaɗa doole maɗa walla guitta ngaari ma walla nagge mbaɗa hen hay kañƴe waɗama e o jama ala fof ko waɗata ɗo ɗum waɗi hewɓe so ngariɗo eno kaawe ɗum won wonno organisation goto zakat house mbiyata ɗum feccoɓe asakeji en ɗum ɗo wari ɗo mbeɗen ndew o wi kam kanko ɓuuri hawnade e wuuro he fof ngoɗo ɗum ɗo kaaɗo jama e oɗo valeur taw hay pat no wuuro ngo wayi miskineɓe ɓe mbaɗaka financé hay hunde ko kamɓe tan e koye maɓɓe ɓe doole maɓɓe mahika haa ka foti ko ɗum ko kanko ko haawa e wuro he fof ɗum ɓurimo haawa holto yimɓe ɓe jogii doole haa mbawi maade no kaaɗani hay goto waɗani ka financé taw o namdi noon kam hol waɗɗo financé jamaka min hay goto kalmi won noon no waɗirede ayi ko pindital tan ha joni noon en mbasi yo yimɓe sabu haa joni hannde ɓurɗen hakojinde e haalis nden nde waɗetede courant ala ndiyam ala téléphone ala hay hunde micro ji dala ko maade tan ciment e jamɗe e wadde ɗum ɗo kono hannde ɗum ɗo fof eno woni ɗum ɗo joni tappiɗi ɓe ko maɗi fitte ɗum fof koko yoɓete taroɗɗe mbaɗama koma fitte lawƴe ma yimɓe joɓe tukkitiɓe ɗum ɗo taw jiida e garde yiɗi ɗum fof hannde fawino ko e sappo ɓal he sappo ɓangal wawa rondade ɗum waɗi pelle ɗe woodi e pelle dari hen eɓe timmi hen kadi woodi e waɗiroɓe Allah eno mbaɗa hen seeɗa seeɗa wona seeɗa kam ɗum ɗo seeɗa ala hen ko neɗɗo waɗi hen fof eno waɗi hoɗi noon mbaɗa fodde mumen eyi so ɗon laaɓi moƴƴi min faami ɗon so tawi en jiwi ɗon eɗen fayi e daka mo faƴama to wuro gandanɗa hoorema ko toon Elhadji Ali Thiam adi wadde duɗal mo alquran deke noon eɗen jiiɗi humpitade to batte daka o oɗo tuma tawi yonti soko ɓattima walla ko nandi hen kadi holno yarete e holno sabboyde fof eyi daka o wona ɓattima hay ko yettima sabu hannde ko nogas e nayyi mars gonɗen te ko nogas e jeetati waɗata samedi garowo alhamdulillahi rabbil alamina e dow yamirore ceerno nde wonno ko kanko fuɗɗi daka o ko miijo makko addi daka o yidde gollirde ɗum l'islam gollirde leydi Guinée Bissau ni duwanade leydi Guinée Bissau ni nde wonno batte mawɗe na e nokku ɗo Seydou Hadji Ali arti jangde ɗo arno tawi jinna e muɗum jooɗi ɗon huɓɓi ɗon duɗal muɗum waɗi ɗon galle muɗum ngannduɗaa sohnaji makko mbo ɗiɗi nanude e suudu ko ɗon ndun suudu nan ɗon e kadi ɓen nan ɗon leli sohnaɓe ɓe nan ɗon leli yimɓe moƴƴi ɓe fof nan ɗon leli ceerno noon ndaari ɗeɗo batte o tawi ziyara ɓolo ene famɗori nokku o ko ma o waɗane Dakar e dow kadi ñaagagol wonɓe toon ɓe
laamɓe tantonɓe laamɓe wonnooɓe ɗon ɗo ɓeen kadi taw kañum en ne mbaɗiino ɗon fodde mumen ɓe ngariino ɓe maatii suudu ndu hay sonno kam ɗum yanii juuɗe ɓe maatii suudu ndu haa feewi kam nanɗon melde nde kam nanɗon melde suudu nde ɓe ndili e ceerno ɓe kaaldi ɗum haala nokku o eɓe jiɗi nokku o ɓeyda wurtineede hay sonno ko ziyara so kanko ñaaginoo ɗo no laamɗo mo hawrunoo hawri ko minen meɗe ceerno neɗɗo men toon e leydi hee mine ceerno Massaydou Bane e Mouhamadou Ali Cham e yoga e sukaaɓe dental ɓe ngari haa ɗon noon o haalni men ɗum ɓe yiɗi nokku wurtinee hay sonno ko ziyara waɗee ɗon ceerno Baba Galle Cham yiɗii waɗde ɗo ziyara laabi ɗiɗi e caggal mum noon Allah waɗi ɗum continue yaade emo yiɗi ɗum continue yomin jettin ɗum ceerno kisa men nodde ceerno men kaalni ɗum ceerno wi bisimilla yomen mbaɗ ziyara o ni woni fuɗɗora nden hitaande ziyara hittaande ɗimmire nde kadi waɗa ziyara on saatu taw o waɗa ruttine on lomtiiɗomo o biyeteeɗo Alhaji Souleymane Banga on wii yomi wii ceerno kañum yiɗi ɗo ko Dakar kadi musidɓe seɓɓe ɓe kadi enne ƴettinde yimɓe muɗum spécial ngarde Moussa Diaw ngari haa ɗo yettinde ceerno ɓe yiɗi ko yo watte waɗeede Dakar ceerno wi bisimilla min ko ɗum ɓurannoo kam kono yimnoon ko haa immoroo moɗon haade Dakar o ko onon jogotoo onon ɗum ko onon yinnoon taw koto moɗon ɗum min kisa alhamdulillahi rabbil alamin ɗum fuɗɗa gilaanden noon kisa on ne ko hitaande wootere tan hutti lomtiiɗo mo miñi kono wiye Caña Caña Mbaalo on woni ko on jogitii ɗum gilaanden Allah wuurni ɗum haa ɗo ene selli kañum ni ko almuudo Allah no waɗi ni ko almuudo bindu ɓeydi dollude yimɓe ɓe e Dakar kañum e wuro ngo ngaddu ɗum wuro Sinthiane Bachir ko ceerno Cheikh Oumar wonnoo ɗo ceerno Cheikh Oumar Bal e wuro woto nan ɗo wiya o foye ɓe ndari ɓe ndarodi e Moussa Diaw Dakar o haa ɗo ɗo gonɗen ɗo ko kamɓe jogitii Dakar kamɓe rewnata tuuɗi kamɓe jogitii Dakar o fof no yehooɓe toon ɓe on nganndi oɗon nganndi no waɗi kadi eɗe mbeltindira hikka yimɓe ɓe eɗe joginoo probléme ndiyam Allah itti probléme o rawane ko duwawu muɗum duwa toon haala hitaande fof laamu wiya ma waɗ Allah addani e musidɗo moƴƴo biyeteeɗo ceerno Saïdou Diaw woni ko London ko liggotoo organisation ngaji islamique on itti boyli ɗiɗi o rokki Dakar o machallah o totti o waɗi e biɗe Moussa Diaw wi e bisimilla Dakar o ko woynu wotude mbaɗɗen hen ɗon ɗo hurmi Seydou Hadji Ali ɗo e galle makko ɗon mbatten ɗon woynu wonnu mbatten ɗum koto nderu to paƴaama ɓe mbaɗi jooni ɗeɗo balɗe ɓe ngoni koye asde kono woni nduuɗa kam kadi wonduko Dakar ɗo hay hannde ɓe ndawi ko raagde e fewnita ɗum ɗo hikka kam so Allah jaɓi e ngalaa probléme ndiyam ɗum ɗo ko teddinirde banndiraaɓe ɓe hitaande fof eɗen ngunndito ɗum kadi Allah ittani inchallah bela hade min yaade e ɗanngal a yihim ɗanngal l'islam hade min yaade toon bela to Dakar paƴaama to dental ngal ne nosto no moƴƴi to baŋnge immortoɓe Madina Gounass walla ko ginanaaɓe ɓuri toon heewde kadi mbela haa jooni ziyara o accoraaka ɗum mbela ziyara o ina continue waddeede e ndeer Dakar hee walla alaa ziyara o lelnaama jooni ko Dakar o to konndin alhamdulillahi rabbil alamina ziyara o lelnaaka nde waawaa lelaade nde wonnoo oɗo Dakar ko Dakar e ziyara fof mofti tigi Dakar e ziyara fof woni heen ɗum heewaani e Dakar ji heewaani Dakar ji ɗi fof ko Dakar tan ngaron ndewon Allah njehon o amma gonduɗo e ziyara ko oɗo Dakar gooto eeyi ɗum haa jooni ene waɗee ko yettere Allah kadi yimɓe ɓe e hitaande fof ene ɓeydoo machallah nden ko madinaaɓe tan nimmotono ɗo tawen toon yimɓe seeɗa mbaɗet hannde leydi Guinée Bissau ndi alaa to immi yimɓe gimmotaa Guinée Conakry rawane en njii toon yimɓe yimɓe ɗo haa laɓe kadi en njii hay immiiɓe Gambie ndeni toon rawne e taw to ndiri e madinaaɓe kadi hitaade fof eɓe ɓeydoo hitaade fof eɓe ɓeydoo ɗum waɗi alhamdulillahi Dakar e ko e ɓeydaade an kam wonaa majjere maaɗa sabu ko onon mo toon gérant ji ɗi ko onon géri ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ko noon waɗi eyi beltima no feewi e humpite hee e ley ay duuminooma ɗo enen ko juuti seeɗa taw koye ɗanngal gonnoɗa ɗanngal l'islam nde wonde eɗen tawri ɗum seeremɓe ɓe eɗen tawri ɗum jinnaaɓe ɓe eɗen tawri ɗum enɗam ɗam fof eɓe ngoowi yaade waɗoyde ɗanngal l'islam no feewi no ndeke noon anndene le a yihin ɗum ɗanngal l'islam ɓooyɗaa toon seeɗa
bismillah to bange ɗamen ngal humpito muɗum eyi alhamdulillahi rabbil alamina min kam jaaten tan koye koyngal ceerno jaaɗo e koyngal ceerno noon jaaɗa ko e koyngal cheikhana amadou diane jaaɗa ko e koyngal nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko fere l'islam wota ko ceerno wiyata ko tan hay sa finiɗo aɗa regle boutique maɗa Tamba o witama ko ya ardin islam ya ardin islam wonde puɗɗa reglude boutique maɗa min min mbaddi ɗum ɗo mbeɗa regle ɗo boutique o wiya sa heeɓi toon ɗaɓɓuton noon jaggoɓe lawol ngo taw hade mo reglude walla sa ari kadi o yiɗo ma namude an woodi jagguɗo toon lawol ngo o yiiɗa tan yimɓe gollu tan nawdani hen l'islam ɗum waɗi min joni ko rendez-vous ji jaa ɗum kono alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ɗum kadi no foti haalede ɗum kam ko émission ngal haali dental ngal toon dental gunas gongal hande e nder Lisbon ngal ko machallah ɗum kadi no namdi e émission no fuɗɗora ema yaari ha ɗo yetti hande ɗo ɗum ema namdi émission ɓen nan toon hande eɓe daari darde timde sa yi aɗa waɗa hunde jaaha tan lo'a ko jomum en pellitade somi ala toon ɓe ɓuuri sobade ɓuuri sobade e wasifaji maɓɓe ɓuuri sobade e kala ko waɗete hay woddaka min paƴama eɓe mbaɗa hen to ballal maɓɓe inchallah eɓe mbaɗa hen ballal maɓɓe no fewi lawol ngol alhamdulillahi rabbil alamina en jeehi toon en ciftodiri e maɓɓe kadi nokkuji na toon ɗi gownoɗen yaade juuɗe hen juma taw yimɓe ɓe ko almuɓe ceerno ko almuɓe hande kam almuɓe ceerno tan gon toon saabu ko jibinaɓe garani ga kono tawi babiraɓe mumen ko madina naɓe ɗum waɗi eɗen jogui noon jama goto jama ɗo waɗete kan tan min to jama juma he waɗeteɗo allahumma anta salam eyyi ceerno ali mbal en jii ɗon en gollodirima ɗon en mbaɗi ɗon batude en mbaddi ɗon e julɓe ɓe hawnaki ɗi taw wonko jiiɗon hen e gunasni ɗi yaltini batuji ɗi e dow ballal Mouhamadou Lamine Gane caggal mum ko gonduɗen e maɓɓe ɗon seeɗa ko tan jawtuɗen ha France jokkoyɗen enɗam fodde e poɗɗen yettanade ɗen e galle e enɗam en ɓooyi toon kadi seeɗa hedde jonte ɗiɗi tan en jeehi ha Belgique gonɗen toon seeɗa on saato gartuɗen Portugal on saato mbaɗɗen feere gartuɗen Allah waɗi noon alhamdulillahi rabbil alamin kam fodde yimɓe jeenayo nanggui hen lawol tijjani ɗum noon wona ko wiiɓi Europe ñanden ko garduɗe min andi mbiɗa yahatnoɗo ha mi artata o way neɗɗo goto jaggani walla taw ko goto jaggi gonɗo ko garmi ko kadi kalɗum ceerno mbimom ko ceerno ni fodde yimɓe jeenayo jaggi toon o welti noon o jeenayo mbimom aha min mbeɗa yawi ɗum o jeeroyo mbimo o wi aha o wi ceerno mawɗo wi min ɗo ɓe calanmi so neɗɗo immima siin o ceerno wi so neɗɗo immima siin ari ha ɗo wi kam gonɗo siin emi yiɗi jaggude lawol ngo koye mami un jorno mi wadda hen tamaroje mi wadda hen ko ñamamɓe zaadu ha feewa mi yaha ɗo ha siin mi ɗaɓɓamo mi rokkamo lawol cheikhanaɓe ɗum ha o yaha ceerno mini o ɗum ne waɗi hay soko neɗɗo goto famɗani saka noon mbiyana Allah alhamdulillahi rabbil alamin ko yettade Allah no fewi joni noon mataw ha gongol tan ɗumɗa kadi ma en mbaɗat ɗum windande so Allah jiɗi alhaali dental ngal toon bisimilla saabu alhaali maggal no foti sifede eɗen foti sifade ma en cifo min jin noon taw ko kamɓe sifi to Mouhamadou Ali Cham nan ɗo walla Alhaji Lamine Gana taw kañum waɗi émission alhaali dental ngal no fuɗɗori toon ene waɗiri toon ene yarata tan taw wona min haali wasata noon Alhaji Mouhamadou Ali noon nan o saha Guinée Bissau ko taw torteɗo Daka Paƴama no gasa émission waɗete Daka Paƴama to kaldoɗe makko o sifano on fof no ɗum waɗi ɗo inchallah en calminama on juurama calmini bandiraɓe ɓe fof jetti on onon Gunas TV eɗen jetti médiaji ɗi fof gila e Daka FM ha Daka TV ha e kamɓe fof tan fitirla en ɓe kamɓe fof mo nangue en alamo timdiɗe sabu onon fof daran ɗon tan ko dental ngal koko ɓeydi yaade tan Sénégal wona télévision goto won ɗo kono kamɓe fof ɓe darani ko wiyete ko télévision Sénégal deke e moɗon mbaɗɗo fof waɗani ko Madina Gounas waɗani ko dental ngal waɗi ko ceerno eyyi kono organe o ko hunde wotere objectif o ko hunde wotere ko wallude tan l'islam wallude tijani wallude ceerno e sayidu dental ngal no yaari aduna o yiya anda ko ni dental ngal nawirta ɗum noon ko e onon peñinta ñanden e nder avion joni ɓeɗa haalda ɗum ɗo Ousmane Camara
yimɓe ɗiɗo kawruɓe toon ɓe kettinini min mi annda ɗum yimɓe ɗiɗo ko dow avion toon ɓe mbi kam oɗa jeeya ko Agnam Bodo goto o kam wi kam ko Madina Gounass naajo wiyete ko Moussa Camara en ɗo wiyete o kono mbeɗa anduma mbeɗa yima e Gounass Sidi mi andama hay oɗani wi kam a andi ɗum ɗo ala to heddi avion no way famɗude to dow ngoɗo kawrata yimɓe kettinma gandirma saabu ɗum ɗo o gandi ko mbatton ko natti wonde cakar meeɗa wonde cakar ma ma ya haɗo Allah mo yettima ɗiɗo fof so Allah yo Allah wallu yo Allah rem bidaye sayyidina sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallallahu jarama محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يبي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله